yo moƴƴere Allah wonema bandam kisal e nema jomiraɗo yo wonema. Mi salminima musidɗo, sa debbo sa gorko, sa gandu sa human binne, sa daƴƴo sa basɗo. aduna de daka ko kumpa, hay goto anda doole kumpa ɗo tulni. golle Allah gandotta aade koye ñiɓɓe tan daka yahata, aade daka koye ñiɓɓe tan yahata. omo wuulo e beeli kumpa, hoddiro Allah ene rewe jomum tan daka ina sogga. koni ko aade majji ha majjina hoore muɗum. koni sindomi anduno, koni sindomi anduno, ko ni wattinta billahi wayatano ni. mi naninoma beltimi, ni jimami jiɗmami, fittanam kalfimmami. sirru ɓerdam ko an tan woni mo dokkunomi. sabu hoolare pular wi mo yiɗi hoolaki wonko heddi, ko ɗum saabi kolimami, ko ɗum saabi kolimami. sa'a fof wooda ko nanmi e maɗa, sa'a fof wooda biɗomi rento. mi jaabo jomum somi nanti ko boni daña, somi nanti ko boni keɓa. kono mi yejjitino on sa'a. mi siftorano pular wino hulko haala, pular wino hulko haala. ko joni nde boni nde, ko joni tigi cifturmi. laaɓi kam cer, so giɗoma yeeyima a sontata, te kadi a soyata. daka giɗo gaño famatako, mi andano, mi andano, billahi mi andano. giti muɗum e ñiiƴe muɗum ene mbi talno kosam, kono ɓernde muɗum ene ɓawli kurum no caggal barba. bandamen, bandamen, bandamen ala e meɗen mo jomiraɗo andini cuɗidi ɓerɗe. bawɗo fof jam jam yo yaaru o rento e ngoɗo rendo. Allah tagirani yidde mere te wata jiɗodiren ha borjodiren, nde wonno bonɗo so nani yidde o sikkata ko borjede. ala yidde ko belemma ɓerɗe, yidde ko coftal ɓalli, yidde ko ŋañinomi keeci am mi ŋañinoma keecima. yidde ko darade riwtude bonɓe e bonnoɓe, addude jaam e kisal ngam ƴellidde jaam e awde moƴƴere hakkude wondiɓe. biɗo ene yiɗma, on yiɗi ko gondon e jaam, beele kisal e nema wawa duumade hakkude moɗon. ɗiɗi konguɗi woni ko goɗɗi e nder oɗo aduna. mboɗo yiɗma mi nanga e maɗa ha mayde, mboɗo añma mi rentoma ha ñande maymi. sabu jiɗɗoma ala jammo handinani e ma, gañƴoma ala bone wonde mo yiɗata wonde yo yettoma. bandiraɓe tedduɓe, gurden e gilli ha mbawen moƴƴinde rendo men, kono caloɗen sikkude e fellidde gam gilli e borjede ko gotum. aduna de ko kumpa, te kumpa ko hunde mawde, hay lakara ko kumpa. ko ɗum saabi mboɗo heewi wiide doole kumpa pamɗani. aade noon ko majjinaɗo hoore mum wawa andande bandum sako cuuɗidi mum e cuuɗidi bandum. ko ɗum waɗi tinnoɗen ganden ko enen jonta hande. kala ko kewi seɗen kewde hen gardinen hakkillaji meɗen, dentoɗen no fewi. sabu sindo alata ko caggal baɗal walla biyal, ɗum woni ko wiyete ko nimsa. a jarama bandam rento aduna, ko jamma ina ñiɓɓiɗi ina jogui jomum. yo Allah renamo renma, o rena en enen kala e perguitte aduna e derguitte. jiɗɗo yeeƴotako yeeso walla caggal, wona sawdo wona hayɗo. saɗa yaha wata yeeƴo, wata rumto, wata fooyo,
tukko pergitte e dergitte won gasɗe gasaɗe won kooce ñakkaɗe kono sabu yidde sa felliti ka jettotoɗo a jarama rento aduna bandam musidɗo ma Djiby Ba